Ara aku ngira karo ni dapat. Tunggu. Sekarang ini main boy. Mana boy sekarang gitu. Memang saya aku juga kepunya wanda punya. Tawana. Ini no. Dan kita ganti. Emang nggak punya di Cina ya. Mungkin aja. Gak tahu itu laut. Dekat laut. Ini di Cina deh. Itu di Cina ada macam Cina. Ya itu Cina. Min horam kum karno njori ni. Min hore anadi. Kum kadi ko kalna ko halam bakka fay. Kum jaman dum lawol kam. Vraiment ay sen yudi faday. Jamak may kay Cina lan de won ko. Mais min horam ni kum karno ga ile njiri. Laut itu nggak apa nih kan yang bayar makan di jinom kunjung kom hol di badan deh ini belum ya modal no itu nih hakun mereka haun gue ya kok itu juga dengan Allah anjing dan Allah nih daerah ini baik boy dan mana tuh member ya di dalam bukan aku menang kok jaman jinom kunjung dengan kunjung dah ham kedon dah medon dan Allah nami apre asli mais kisar yanti ana hali kala Allah guru donc dunia mi jama ya ba ko min do no ni ko mi waye sa ko ni ndani ya tam biar tan yo min bir muri ndani ala so won tar jami anam ko won ta jamanam ko ko waram tartinde horam wobbe ngaram yemi da ta ko battina donc andi jamal ko ko jamar mi ko debbo ni jamete jamal ko yimi be mag nangu ko waajo ko nanga hati mais ko wona dum gonga tan ko yetto jinnabe dum ko gonga boden dum mais ko nde fayas to jente singlam amu ne jogi diro porre muti so wiido jon bil watte jamal bil wone fayas ma dañe ko wana ko kon dum tay ala way waran nem nam jin mo tay ko waawara nem ko ala way dunul mi jama ndara mais comme min kam yida hene dar musa comme ko jimmango mi yijita dum aja masih pilih bermain rek mana kamu aka jar man la fu man ngatta jaran ton ko yi ko nanda man ngatta ngal tan ki leju kadi kala da mangal bul kala jettina jinnabe ngal saytina jinnabe ngal jinnabe wa yidde bandam honam yide jamdin ar yettini mi yida to wan sabiru arandam du fewaade wala ko mo sikki so jida ko dawti den saya hunde yidde tan ko tidena man ko min mo bayati e diro porno mu nan jante do horam mi wawi mo don engagé jeune jetti no nyamal ko mi portray dinnam non ko joram da hamdo ko kala mamora so wobbe ngari ta ngida na ta kurtinandi wobbe ngari ko mi jaar e comme dum mi yowta ko dum mi ni aboy mu ji wade ngana ko haalande ko ci ho mo biya mai dal ko kon mo mi andu kam sumi kam ko wanem ko nanem ko bi mi ma ko ne ko ngori lo ke jono ko so ma ko anju re wal man dur na hen ni ma jaba ko mai dal wor mu zen no ko do den ni no haaje galle he do jonni ni o to manen do en tout cas mi kam sun ko non disno tawa ko sin muda fami tan no ami sugnu ma fi fi ke do bismillah ami sugnu bismillah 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 jare kun kam ko jam wala bon ko jam tan kadi ko bi ma ko jam ko jam ko kadi ko jam tombo kadi ko dum bele mi hala ma hala e dero bale won gaddu don plante goto wonde won badado do ena violer ener galero mi ngari non ko dati oɗon mission min woni dow mum hamin mbawa andude beele an aɗa andi ɓe wumdunoɓe kanko baɗaɗo ma Allah anda ma Allah ko galle ma he wonno ma Allah wona e galle ma he
kala hen kene wona mi jiɗi ummo koye hunuko ma min mbawa famde wadde somi faami ko police ari wadde enquête noon woni bisimillah ko policier ɓe tigi gonɗo ko affaire fanta violé baɗɗo woodi min ganda noon hol baɗɗo on ganda hol baɗɗo min ganda baɗɗo kanko nde o ari ɗo hen hol wonnoɓe yaadiɓe makko tan deg ɗo e nder wuuro ngo eyi kanko e nder wuro ko adi makko ko sakkiti fof ko jogui ko sehilaɓe heewani ko hewani koye joni somi heeɓi andude jaafoɗa to banggue worɓe ɓe mbiɗa yiɗi andude to banggue rewɓe mbiɗa yiɗi andude bisimilla banggue rewɓe kalami ko jogui ko yummo heddiɓe ko figuiraji min deltoji ɗum so yummo ko tan jaari ko yummo yummo o wiyete ko on tan ganda exactement ɓuuri wawde yaadude ɗo henna banggue worɓe holɓe textiɗa ɓe o yaadat to banggue worɓe eyi banggue worɓe o ɓuuri wawde yaadude koye waaji goto ɗo koɗo ko koɗo omo yiyamo sow ko kanko omo yaha e mabɓe eɓe gara e makko wadde noon minen noon ɗum mbawa famde ɗo e hitande ɓe maɗa ni mbiyen ɗo e aduna o gasde koye ɗum goni gam yidde yiitude ɗum kadi foof kadi ganduɗa hoore ma hamin dañi pour yiitude ɗum noon kono foof noon kadi koye maɗa min ndewata saabu ko ɗo henne min gardi min ɗum ko haajam ko haajuma ko haajam no feewi wadde liggoɗoɗen e oɗon toon inchallah rabbi inchallah ko haajam no feewi noon wadde salminama e on jarama no feewi salminama no feewi jarama ko ɗum wonno fayda men kadi ko ɗum addunomin ɗo mi wettimo no feewi jarama mayi matti fof kono moƴƴi feewi hande kono won jaloɓe